jo bon voilà ko non quoi ha joni quoi mi jikki golle woni fof quoi wato golli kala ko waɗanma sens tawa hen aɗa dawa ɗum quoi mais mbeɗa wima artiste ma wata heɗo flow mo belɗo a faami wata heɗo instrumental mo belɗo wata heɗo refrain mo en même temps belɗo quoi franchement musique mum foti welde quoi mais heɗo ko haalata ko quoi heɗo ko haalantuma ko eyyi sa heeɗima flow belɗo rek a majjat ɗum ganda hen ko caɗele quoi par ce que cikkumi heɓiri hunde pour andude quoi ɓe mbi noon hay gañoma aɗa fuɗɗima heeɗade gandaga haalata ganda haala muɗo fayi taw heɗo artiste ma haaliyangue ma sa heeɗi ɗum heeɓi ɗum noppi ma heeɓi ɗum haqqille ma quoi mais woto heeɗiro ɓerde quoi ɓerde woni ganduɗa sinat belamma quoi ko kalta ko flow ma wirat quoi inni flow tan nanata quoi. Yeah, assalamu alaikum. Out from the Gulf, guys. Ziare. Oui, life of building. Nani nasasma, nani kala ko quoi. Kedi ku ngemi kala ko ala ko watete hen ko so wona ko non dogorate ko kadi ko non liggorate kadi ko non hutete dum. Inshallah ko faya arde ko min birani ma yiye ma nani ma fam ma jabi quoi. Oui, ko min bira min tan kevene gollude mbasa hedde haalde sa golli ma yiye tan ande gongo kadi seedo dum quoi. Brano gay sahabe namno kambe ron baso nakamu inshallah so wittima tan fof ma ji fof ma nam fof ma gandu quoi beltini ko fay arde ko famdani heewi kadi inshallah so wittima tan ma wel quoi jajof gay no